weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to fonde gande mbomba jeeri mbomba waalo wura ali guelela darila barka sare mamadi sare biriya ko on waktu yoni ha to luma ñalbi kam e deeji ene jeeya e gardidi kabruji mena to leydi sénégal toppitiɓe jangde leydi sénégal joddima e laamu ngu ko fati e hofgo juuɗe ngoɓe mbanno kono hakkude mabɓe e laamu ngu haydara gasani tonto leydi mauritanie jagorgal kalfinangal faggudu leydi ndi joddima e ambassade mo leydi chine ɓe cifodiri taw kadi ko koppareje jonde ko fati e ñamande leydi mauritanie tonto leydi mali konngol ibrahima boubacara keita inchallahu rabbi ko noon tigui o wi ɗo henna e lewru avril ha fayenma juillet ma leydi mali yuɓɓina sumgoji keerol leydi algérie kame leydi mali ko koniyankoɓe leydi algérie jiidiɗon kaɓirɗe bomoje taw kadi ha o saaha mo gonɗen ɓe gandani hol jeyɓe ɗeɗo henna kaɓirɗe tonto guine konakiri ko gorko goto biteɗo saydou ba silla kam tigui fawa toon junggo kanko noon tawa e makko ko ñiiƴe ñiiɓi taw kadi koko haɗa e nder leydi ndi tonto nigéria ko docteur eɓe tatto mbasi toon pittali mumen taw kadi raaɓiɓe ko ñawɗo goto garnoɗo safrade e nder nduɗo e nder ndun suudu safredo to guine cotoriala hoorejo leydi ndi holliri ko famɗi ko kala yimɓe nogas taw kadi ko lundiyankoɓe nana e cuuɗi dumbirɗi he toon to leydi gabon jamping notoyima ñawori mum oɗo ñalawma hannde joolam jaɓeri ko haali abouba woto goɗɗe joni joni jañoɗen kettude kaburuji mon e demgal pulaar afrique asie europe amérique moyen-orient océanie jam ñalle moon musidɓe tedduɓe jaslare sappo e jeeɗiɗi e silo hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e jeetati kabruji mene ɗemgal pular mayen ngar e ɓatake tintino taw kadi ko fedde heblo sukaɓe afrique toon to leydi côte d'ivoire kamɓe noon aɓe mbaɗi erango kala ɓiɓɓe fulɓe wonɓe e nder leydi côte d'ivoire ha tente taweteɓe e nder fedde heblo sukaɓe afrique kam e yiɗɓe jokkade e nder fedde heblo sukaɓe afrique kala kamɓe noon maɓe mbat jonde mabɓe ñande nogas e gonduɗo hen lewru toon to abidjan e kala noon jiɗɗo tawtorede ene wawi ƴettude ngel ɗo hen noddirguel taw kadi nototoma ko biteɗo djiby soumare mbatta ko 40 09 59 85 walla mbaɗa ngel ɗo hen noddirguel 47 47 45 95 67 taw nototoma ko ibrahima talla kamɓe noon mbaɗi erango mabɓe dendagal bandiraɓe fulɓe kala wonɓe nder leydi côte d'ivoire e kala nano fedde heblo sukaɓe afrique yo tinno notto fedde heblo sukaɓe afrique ɓatake goɗɗo noon oɗo hen subaka hande kala kay guddinnoɗo jayde muɗum walla ko wiyete whatsapp muɗum tawi hen natal ibrahima mouhtar sar taw kadi ko goto mo ganduɗon toon to leydi mauritanie ene waɗa hen noon ruttima e joomi ko ɗum noon wodani wona kanko wona kadi ibrahima oumar kane katante leñola dottiɗo e jomum noon wiyete ko ibrahima sar ko noon jeeya ko walla on noon jiida ibrahima mouhtar sar jiida kadi e gendiyankoɓe heddiɓe e ɗum noon kanko jaltuɗaɗuno en neldimo duwawde gueno yurmotomo yaafoma kamɓe wiyaɓe ɓe duttima ɓe yo gueno junnu gurdam mabɓe wadda hen cellal kam e hattan kala kabruji mena ɗemgal pular to leydi sénégal ma en kaale darniɓe jangde leydi sénégal e nden fedde noon ɓe joddima kame laamu ngu ñalawma hanki o jagorgal kalfinangal e on fannu ɓe joddima ñalawma hanki gam yurnitade yogay toɓɓe e nden jonde noon ɓe jewtidi hen ko juuti no fewi ha ganduɗa kay gardiɗo diɗɗala taw kadi ko darniɓe ɓen jangguinoɓe nder leydi sénégal biteɗo souleymani diallo kanko noon o holliri ɓe jewti ɓe kaali kono noon ɓe nandirani ko wona ɗum ko noon jagorgal kalfinangal e on fannu taw kadi ko biteɗo mariama sara kanko noon o holliri kamɓe kay ɓe nandiri yoga kay toɓɓe no fewi ha ganduɗa laamu ngu oɗo saaha mo gonɗen ne jogui miijoji ittude kene tolno e capanɗe 32 milliards gam yidde mahde yogay koɗɗorɗe beele waɗa hen ɓen jangguinoɓe ko wawi hen wonde kala kam haare hakkude laamu ngu kamɓe ɓen jangguinoɓe juuti eɗen ñagui tan nde jaam e kisal arata hen beele kay ɓiɓɓe leydi ndi kala enen jogo jangde ngarɗude ha joni toon to leydi sénégal keddoɗen ma en kaale ceerno basirou tall toon to louga waɗi jillu mum toon to touba gam yettinoyde duwaw wonande kay sankare sirigne sidi mouhtara mbacké kanko on wo joddima e sirigne muntaga mbacké
Serigne Muntaga Basiru Mbacke ko on tigi woni lomtido oɗo saha mo gonden e jodorde muriɗen ton to Touba kamɓe ɓe joddima ngam yettindemo duwawa kanko e diɗɗal makko ngal o yaadi taw kadi ko Oumar en kala ha joni ton to leydi Sénégal keddoɗen ma en kaale Joal to non ko yimɓe tato pawa toon juuɗe kamɓe noon hen goto ne wiye Mokh Diouf goɗɗo ne wiye Ousmane Diouf goɗɗo ne wiye Arfa Dabo e goto noon ko dognowo saret goɗɗo noon ko gawƴowo laana no fewi goɗɗo noon ko commerce ko jeeyowo kamɓe noon tawama e mabɓe kene wona temedde 4 kilogramme taw kadi ko huuɗo ɗayno koko e kon huuɗo noon teska noon iwi ko toon to Casamance taw kadi ɓe gonno tigui koye yeyoyde ɗum oɗo saaha mo gonɗe noon aɓe tawe e juuɗe dadiɓe ɓe leydi Sénégal ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en kaale Casamance taw kadi ko wargoji bannoɗi toon e nder ladde Bofa taw kadi koye nder ladde Casamance ko wona ɗum ko noon janggoɓe duɗal jaaɓi ha tirɗingal leydi Sénégal mbaɗi potital men gam wadde erago men wonande kay laamu ngu yo daro darde tinde langa laamu leydi Sénégal yo daro darde tinde lang beele kay adda ñawoje kame sarɗiyeji e kame kuule teni kadi reena ladde nde taw kadi ko dengol paayo dingol e caggal noon teskede ladde Casamance ko ɗum tigui woni nguura Casamance ladde Casamance kadi ko ɗum tigui woni faggudu leydi Sénégal ɗum noon so tawi ladde Casamance e kala sahane bonne woni tigui koye bonnede ko Casamance e hoore mum kamɓe noon oɗo saaha mo gonɗen e yidde mabɓe ko yo laamu ngu daro darde tinde lang beɗen adda ndenka e kisal toon to Casamance ko wona ɗum ko noon dilloɓe cetal biyetegal MFDC taw kadi ko robe lena e kamɓe noon ɓe kolliri so tawi laamu ngu toppitaki kadi ladde nde no fewi e kamɓe ne koɓe hoccitoɓe kaɓirɗe mabɓe ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen laamu leydi Sénégal noon toɗɗima yaltinde kene wona milliard uji 3 gam ɗoftude fettiyankoɓe futkoyngel taw kadi koɓe leydi Sénégal jogorɓe yaade toon to Richi taw kadi koye ndeɗo hen hitande nde gonɗen toon to Madina Gounass paɗen ma en ketto musidɗo meɗen Amadou Sambalo ko fate banggue cete taw kadi ko toppitiɓe ndema jillima toon to Madina Gounass gam wallidde yoga e rewɓe e beele kay mbawa ngarɗinde ndema mumen AFED ko fedde darnide ndema e nder commune mo Madina Gounass e ko taari ɗum kala e kuuɓal e ñalawma hannde o ɓe jaɓɓima hoɓɓe mantiniɓe taw ko immiriɓe toon to diwan mo Kolda ha Ziguinchor en kettoto hoorejo fedde nde on Alpha Isaga Talla wonni en weltare jaɓade ɗo hoɓɓe meɗen ɓe hannde nde tawno PPDC eɗen puɗɗima gollirde e mabɓe gila rawandeya e to banggue maaro eɗen gandi hikka alhamdulillahi rabbil alamina ɓe gaddani en ɗo engrais e nder département o tonuji ha wayno leydi taw kadi sac o yeeyete ko 900 ɗum ko ballal mabɓe woni sababu ha remoɓe ɓe keeɓi ɗum ɗum noon soɓe duttima hannde kadi ɓe mbi eɓe dutto kadi ɓe ciftora rewɓe ɓe e sukaɓe ɓe ɗum kadi mbiyatante ko eɗen beltaniɓe no fewi fodde ko ari ɗo ko noon kamɓe ɓe mbi ko hewani kono enen ene heewi to meɗen so Allah saabu adi foof ko siftordema nde immade toon programme mo ganduɗa jooɗi ko Ziguinchor jomum gimmoto gara ha ɗo ɗum kadi ko wi hewani ko ene heewi wona ni tan gagal garagal mabɓe kadi no mbiyeɗen ni aɗa gandi ASED gollata koye nder 14 département o to banggue ndemal guila e maraîchage en ɗum ɗo noon ene jogui commune aji tan ɗe toɗɗi kadi wona Madina tan kadi en jogui groupement ji ɗi ganduɗa enen kewɗi kadi koɓe gaddi ko ɓe mbi ko nde min ƴeewa on est ce que ko mbiɗon oɗon jogui yimɓe fotɓe wallede remoɓe maraîchage ko ene woodi soɓe tawi so rewnama lawol tawi ene woodi ɗum woni hankantino mo wuuri wawa yaadi ko musidɗo moon Amadou Sambalo Madina Gounass fewde e weltare ɓe fulɓe andu diinema Amadou Sambalo Madina Gounass ko ndema kalɗen kadi koye ndema keddotoɗen toon to lappol palol dande maayo taw kadi waɗɗani ndulmaji e kottari ndulmaji dembe kamɓe ndulmaji funeɓe kala ha fenma wudduren toon ngol lappol kala kamɓe oɗo saaha mo gonɗen maaroji mabɓe ɓendi ɓe goni tigui koye coñal ko beelema mawɗo no fewi noon caggal teskede oɗo saaha mo gonɗen maaroji ene ɗamina dañede toon sen giwi nder leydi Sénégal paɗen ko toon to leydi Mauritanie jagorgal leydi Mauritanie taw kadi yaltini ɗum ko jayde Mauritanie witende ami kamɓe noon ɓe koliri jagorgal leydi Mauritanie biteɗo Mouhtara Wuldo Ndiaye kam tigui jodde ambassade mo leydi Chine kamɓe noon ɓe cifodiri leydi Chine ma wallita leydi Mauritanie ko fate ñamade kene wona 3 millions taw kadi koye koppareje yuan noon ko koppareje leydi Chine so tawi noon wattama e ugoye ma wona milliard piccal 95 taw kadi koye millions e koppareje
luggiya ɗum nan ko wallidde leydi Mauritanie ko fate bangue faggondo hay ko fati e bangue jangde kam e safara ngam kadi yimɓeɓe kala mbawa yitade koye mumen ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaale jayde witende 360 kamɓe ɓe koliri ñande 15 16 nduɗo hen lewru ndu gonɗen potital mangal waɗi toon to Nouakchott e nder leydi Mauritanie ngal potital noon waɗi ɗum tigui ko jaydiyankoɓe taw kadi ko iwɓe nokkuji certuɗi yoga hen giwi koye Afrique mo ɓaleɓe yoga hen giwi kadi koye nokkuji arabeɓe e won hen iwɓe ha toon to Arabie Saoudite kame Maroc Sénégal Mauritanie Sénégal Mali ene wondi e Guinée ene wonde Côte d'Ivoire kame Burkina Faso e ha toon to Gabo kamɓe noon ɓe mbaɗi potital mabɓe gam yurnitade haqqe jaydiyankagal beele kay jaydiyankoɓe ne mbawa hebde fodde mumen kame haqqe mumen taw kadi ne wallitiɓe e wonande pelle dariɗe ha tende fedde wiiten URD taw kadi ko fedde islamique kamɓe noon ɓe jiiɗi tigui ko kala jaydiyankeɗo woni yo yito hoore mum heɓa fodde mum beele kadi ene wawa ngarɗinde golle mum no yiɗiri ni hen ha joni toon to leydi Mauritanie keddoroɗen ma en kaale jayde wiitende e saharaɓe koliri wonande kay jaydeli toppitiɗi ko fate banggue bindol taw kadi ko kayitaji pina tan cooda gona e janggude jayde nde noon hen jayde wotere fuɗɗima taw kadi ko jayde ɓurde ɓattade laamu ngu taw ko jayde wiitende sapa nden jayde noon oɗo saaha mo gonɗen heeɓi ɗereji muɗum e fuɗɗima yaltinde bindandi mum e nder booli leydi Mauritanie ha tente Nouakchott woni kay jaydel ɗi cuwa taw fuɗɗade golle men gam kay suwaraw soynade e ko fate ɗin ɗereji beele kay mbawa jokkude golle mumen ko ndeɗo hen jaydel taw kadi ko jaydel jeyɗi koye mumen e caggal noon oɗo saaha mo gonɗen kene wona balɗe nogas faade joni hay jayde wotere bindola e seedaka e nder leydi Mauritanie tugganma nogas e jeegoma lewru maydiɗo hen nanɗo ha joni toon to leydi Mauritanie keddoroɗen ma en kaale jayde wiitende le 366 kamɓe noon ɓe koliri oɗo saaha mo gonɗen dawrugol kayni herƴi ha herƴi hakkude laamu ngu kam e dilloɓe dawrugol taw ko lundiɓe laamu ngo kamɓe noon ɓe koliri hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeetati hitande ujunaji ɗi e sappo e jeenayyi ma sumgoji limtindi juɓɓo walla ma sippo ma sumgoji taw kadi ko jondi seeɗa ma juɓɓine e nder leydi Mauritanie kamɓe noon landaji lundiɗi ɓe koliri oɗo saaha mo gonɗen laamu ngu kay fonno tigui ko joddade mabɓe kamɓe kala ɓe disnodira beele kay leydi ndi ne wawa tigui fittede ha laaɓa wona e potal e peewala jayde Mauritanie wiitende alakbar holliri wonande kay ñawowo leydi Mauritanie taw kadi ko ñawowo mo Nouakchott weddima e cuuɗi dumbirɗi oɗo hen gorko biteɗo Wuldo Bouna Mohamed Wuldo Bouna taw kadi ko yimiyanke taw kadi ko yimiyanke kelme gonnoɗo e nder leydi Mauritanie ganduɗa taw kadi ne tuuma kam tigui yinno ƴettude yogayi sukaɓe leydi ndi beele ene janoya e galle hoorejo leydi ndi caggal noon doguino yeehi fayi toon to Émirats Arabes Unis kam e koreji mum kala koye lewru mayndi tigui wo tonga tona tiɗi o artira e nder leydi Mauritanie e guila wasi noon ko moftonoɗo hay goto anda ɗo waɗano ko ñalawma heccengue o feeñi toon to cuuɗi cafriɗi leydi Mauritanie oɗo saaha noon omo tawi e cuuɗi dumbirɗi leydi ndi ñalawma heccengue o noon koreji makko galle makko gonnoɗo toon to Abou Dhabi ko kañum tigui artira e nder leydi Mauritanie ha joni toon to leydi Mauritanie keddorɗen ma en kaale jayde Mauritanie wiitende ami ɓe koliri wonande kay diɗɗal taw kadi ko iwnoɓe ɗon ɗo leydi Mauritanie yanoɓe toon to terrain woni Iran ngam tawtoriyede jonde wattude sappo e tati jonde taw kadi ko ngalɗo hen catal bitengal o seyi noon ko catal islamique taw kadi ko diini yankoɓe goni hen leydi Mauritanie noon toɗɗama mbiyo won cikko hoorejo ndeɗon fedde taw kadi ɗowno tigui ngalɗon gollal ko biteɗo Mohamed Wuldu Cheikh taw kadi ko sarɗiyanke darniɓe haqqe innamade ha tente debbo kam e suka kala sen giwi leydi Mauritanie paɗen ko toon to leydi Mali konngol Ibrahima Boubacara Keita inchallah ko konngol makko wonande kay ma leydi ndi yuɓɓin sumgoji e wonande kay lewru avril ha fenma lewru juillet o holliri noon leydi Mali ko leydi teddungal ko leydi potal ko leydi nundal ko famɗi ko kala yimɓeɓe ene nangodiri ene tamodiri tene kadi yimɓeɓe kala jiiɗi ko ɓamtare leydi ndi ko ɗum saabi noon ma ɓesguji leydi ndi kala jaltu e nder ndeɗo hen hitande gam suɓade lamɗu men wona kamɓe cuɓoto wona lundiɓe cuɓoto ko ɓesguji leydi ndi tigui
tigi jaltata cuɓo lamɓe mumen o holliri noon oɗo saaha mo gonɗen leydi ndi ne heewi caɗele kono caɗele leydi ndi kala tagani leydi ndi haɗani leydi ndi ƴettude kay jonde tataɓiri taw kadi koye cetal biyetengal imowa ko fati e faggudu Afrique naɓe taw ko ñamoɓe koppareje biyeteɗe franc CFA ha joni toon to leydi Mali keddoɗen ma en kaali nokku biyeteɗo tondi ma en kaali nokku biyeteɗo tondi hayo na mbiyen nokku tondi tiha hayo tondi tiha yo ton noon ko 30 kilométre hakkude muɗum e Ansogo ton noon ko camion ngaji ɗiɗi giwnoɗi toon to Niger kadi eɗen jolluno yimɓe ha yeewi nde ɓe gari noon haaɓe pandi e nokku biyeteɗo tini walla mbiyen tindi tiha yo ko toon tigui worɓe joguitiɓe paddi ɗiɗon camion ngaji e kamɓe noon ɓe dañi jippinde wonnoɓe ɗin werlaji kala ko ɓe joguino ko fate ngaaluji e kame kaɓirɗe kala ɓe kefti ha laaɓi ɓe mbaɗe ladde caggal noon nde dadi ɓe tintina ɗum nde ɓen gari taw kam kamɓe ɓe jeehi haɗo ɗo gonɗen ɓe jiitaka toon to kayi e nder leydi Mali toonne kadi ko seppoji juɓɓina toon ñande seppoji juɓɓina toon ñande 15 nduɗo hen lewru e ɗin seppoji noon ɓe kolliri tigui ko kamɓe ɓeɗo hen janggoɓe ɓe natti yidde kala ko fati e hofgo juuɗe taw kadi ko jangguinoɓe ɓe kamɓe noon yidde mabɓe oɗo saaha mo gonɗen ko cuuɗi jangguirɗi kay yo guddit beele kamɓene ɓe mbawa dañde jangde ngarɗude ɓe jetti noon seppoji mabɓe e taw kadi ko place indépendance leydi ndi walla tan mbiyen dingiral manditare leydi ndi ha yettanima gouverneur mo kaya kamɓe noon ɓe kolliri oɗo saaha mo gonɗen e yidde mabɓe kay ko yo hofgo juuɗe gas ha laaɓa e nder falde kay kala beele kamɓe kala ɓe duttito e cuuɗi jangguirɗi beele ɓe keeɓa jangde ngarɗude ha joni toon to leydi Mali keddoɗen ma en jaaha toon to wuuro wiyetego Yorosu e toon noon ko famɗi ko kala ko 94 ujunere e taw kadi ko cukalel ñande 12 ha 15 nduɗo hen lewru ndu gonɗen ko ɓen tigui toɓɓita ɗon toɓɓe ko wiyete vaccin o noon ko gam haɓade kala ko fati e banggue lajgol walla gofɗugol sukaɓe walla kay juuɗe oñade e taw kadi ko sukaɓe laƴoɓe ko ɗum tigui woni ko haɓanto ɗiɗo vaccine aji e tuggal ma tan mo yettaki hitande ha yettanima duuɓi joyya e taw kadi ardiɗen golle tigui ko cetal biyetengal CSCOM e taw kadi ko cate dariɗe gam haɓade kala ko fate gofɗugol kam e lajgol sen giwi toon to leydi Mali paɗen ko toon to Algérie kerol Algérie kam e leydi Mali e taw kadi woɗɗani nokku biyeteɗo Mouhtar Bourji Badji toon tigui koniyankoɓe leydi Algérie en dañi fawde toon juuɗe mumen kene fotta wonde obiji sappo walla mbiyeni rekketaji sappo taw kadi ko kaɓirɗe bomoje ko ɗen tigui keeɓa toon e yitede kono hawɗo saaha mo ganden andaka waɗɓe ngal ɗon baɗala toon to Guinée Conakry paɗen toon to Guinée Conakry wuuro wiyetego Kasma walla mbiyen wuuro wiyetego Kamsara toon noon ko gorko goto fawa toon juuɗe kene wona 53 kilométre hakkude mum e Bokki e Bokki noon taw koye nder leydi Guinée tawete gorko pawa toon junggo noon wiyete ko Seydou Ba Silla kanko noon o fawa junggo tigui tawa e makko ko cakkaji 9 taw ɗin cakkaji kala goni hen ko ñiiƴe ñiibi ene wondi kadi ene wonde jawe 4 taw ɗen kadi goni hen ko ñiiƴe ñiibi e kanko noon ɗe loskoji mbaɗa hen nde tawa tigui o gollodirta koye chinois ji oɗo saaha mo gonɗen noon ɓen ɓe o gollodirteɓe laamu ngu ene yiiloɓe beele kay wawa fawdeɓe juuɗe caggal noon nde laamu leydi Guinée yaltini kuulal wonande kay so tawi neɗɗo jaggama e nder leydi Guinée ene jogui ñiiƴe ñiibi koko fawete amande tene kadi rutto soke e taw kadi ko duuɓi limtidi taw kadi yaltini ɗum ko biyeteɗo Fatou Kourma mo Guinée Actu ha joni toon to leydi Guinée keddoɗen debbo goto noon kam tigui fawa toon junggo taw kadi ko ballowo rewɓe jibinde walla ni cafrowo deedi rewɓe wonande kay ronkuɓe jibinde ko on tigui fawa toon junggo caggal duuɓi ɗiɗi ɓeɗo hen dadi ɓe yillade nokku makko e tawde toon noon rewɓe hewɓe nan toon taw kadi deedi men ko guttiɗi e kono noon wona ɓiɓɓe goni e nder deedi he kamɓe noon ndeɓe nawa to cuuɗi cafriɗi ɓe mbaɗa éco tawa tigui ko hendu ɓoldu woni toon oɗo saaha noon hollirama e rewɓe hewɓe ne jogui hen ñabbuji cattuɗi no fewi kanko noon omona e dumbirɗi omo fadi ñawore makko toon to leydi Guinée toon to Nigéria taw kadi koye nder falde eto walla mbiyen koye nder falde Eboni nder falde Eboni walla mbiyen etamo Eboni ko toon noon ko docteur ɓe tatto mbasi toon pittali mumen e caggal noon teskede ñaw goto ne ari toon taw kadi ñaw ngu wiyete ko las noon ko ñawɗo goto arno safrade oɗon hôpital taw kadi ko biyeteɗo Aba Kaliki ko toon tigui warno safrade caggal nde ɓen docteur ɓe gonno e safrudemo ko ɗon tigui waraɓi ɓen docteur ɓen tatto noon mbasi pittali men kono kanko ñawɗo oɗo saaha mo gonɗen wo selli wo yalti e nder ɗin cuuɗi wo yeehi bolol makko toon
to Guinée Equatorial ton tigi horejo leydi Guinée holliri oɗo saaha mo gondena ko famɗi ko kala lundiyankoɓe nogas nana mbaali nder cuuɗi dumbirɗi e kono noon ɓesgu leydi ndi taw kadi ko dilloɓe dawrugol kolliri oɗo saaha ko dumba toon ko kene wona temedde ɗiɗo neɗɗo ko wona ɗum ko noon taw kadi ko lundiyanke e biyeteɗo Santogo Ebo Ela ko on tigi wasi fittanu mum ñalawma heccanke o e cuuɗi dumbirɗi gonɗi toon to Malabo taw kadi wo jaggano ko 2 lewru janvier omo yarano e duuɓi 44 toon to leydi Gabon paɗen jumping ko ñalawma hande o tigi e fonno notoyade ñawore muɗum e nder 14 heures ñalawma hande ko nden tigi jaydiyankoɓe yonɓe no fewi e mbaɗi jilum men gam yadde galle makko e ɗoftudemo yoga kay e yaduɓe makko oɗo saaha noon ɓe mbaɗi diɗɗal mabɓe gam yaɓande nokku ɗo ñawore nde jogori wadde ɗo to o haali Abouba ma jaafoɗon no fewi oɗon ketto kaɓuruji mon jolam jaɓe sawto o haali Abouba kabroji menan jolam jaberi sawto wala ghali Abouba ma en jaha toon to France kame Mexico e wonde Espagne Venezuela e ha toon to Arabie Saoudite ghali Abouba bisimilla maɗa jam ñalle mon hettiyankoɓe radio weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma Seydi Sarr ceerno Abdoulaye kabaruji men joolam jaɓeri puɗɗotoɗen ko to leydi France noon mbiyen hikka waɗi duuɓi tati kala hitande leydi ndi ene usto tigui to banggue ɓesnugol woni tawi rewɓe jibinoɓe kala hitande ene usto no fewi e nder leydi he e nder hitande 2017 mayde nde foof e nder jokli leydi France foof ko temedde 7,jeegoɓe ujunere woni 767 bébé ko ɗum tigi woni ko jibina e nder leydi France foof ene wayno noon leydi ndi ustima hitande 2017 nde ustima tigui e hitande 2016 nde kene wona 2,1% ko usti e jibingol rewɓe mbiyan duuɓi tati deggodirɗum noon ko leydi France kala hitande e ɗum usto no fewi kono ɗum foof de haɗani ha e oɗo saaha mo kalaten leydi France o kañum tigui ɓuuri dendagal leyɗele Europe foof wawde ɓesnude e nder diwan Europe koto leydi Turquie leydi Mexique paɗen e nder Mexique noon mbiyen ko wiito mawɗo yiita tawa kadi fodde capantati e ɗiɗi ɓandu tawa ko yimɓe waraɓe ne mbaɗa hen ko wiyete fausse commune ɗum noon yiita ko nder wuuro wiyetego Nayaret diwan Nayaret noon e tawe to banggue worgo taw ko worgo ɓaajo hirnangue e leydi ndi koto leydi Espagne paɗen caggal mbiyen noon de diwan Catalan o waɗa tigui ko wiyete Titel mbiyen noon normalement ko guila octobre maynu guila octobre ɓennuɗo o mbiyen sarɗiyankoɓe Catalan hesɓe noon jooɗiɓe suɓaɓe oɗo saaha ko hande alarba tigui 17 lewru silto ɓe jooɗoto jonde mabɓe arweniɗe e nder jonde he noon maɓe cuɓo bureau woni yilirde mabɓe noon ko on yilirde kadi jooɗoto ƴeewoto kay beele oɗo mennoɗo wonde gonnoɗo kay hoorejo on diwan hono oɗo biteɗo Carles Puigdemont beele kay ha joni kanko Carles Puigdemont omo wawi jembitade gam yidde ƴamtude lewontude hoorejo ha e oɗo saaha walla kay so tawi kadi ko neɗɗo goɗɗo ɓe cuɓoto mbiyan ɗum noon ko ñalawma hande o ɓe cuɓoto bureau ko gon bureau tigui yurnito ɗum koto Venezuela paɗen to Venezuela noon kaalen oɗo biteɗo Oscar Perez noon ko mennoɗo wonde policier taw ko police scientifique inspecteur police scientifique ko lundiyanke mawɗo noon laamu Maduro mbiyene saaha kay seppoje ko kanko hewno jolɓe hélicoptère makko kay omo ayno piyanɗe kay e ndiɗo cuuɗi ko wayno cuuɗu sarɗiyankoɓe walla nokkuji taw ko bureau ji laamu ngu mbiyene ñalawma altini o noon laamu Maduro jokinoɓe tigui kanko e yimɓe makko e nder galle ɓe joowe mabɓe pettoje kuuri e condi kanko noon e ñalawma hanki o ɓe kolliri tigui kanko Oscar Pérez ko hen tigui o heddi e o garmi gara koto leydi Arabie Saoudite paɗen to Arabie Saoudite noon mbiyen hono laamu Arabie Saoudite holliri tigui e ñalawma hande o wonde kay ɓe jimmelde kay ɓe gaddu ballal mabɓe fodde milliard uji ɗiɗi taw halis dollar wallide kay ndiɗo leydi Yemen maɓe juppuno e bon leydi Yemen milliard uji ɗiɗi taw halis dollar ɗum noon gam yimɓe fabade leydi Yemen kay wondi e oɗo saaha e caɗele ko wiyete crise économique leydi Yemen noon guila 2015 fade joni nde woni tigui koye kareli hakkude laamu kay e ɓeɗo roɓeɗen mbiyen noon leydi Arabie Saoudite noon ko kañum ardi fedde taw ko fedde darine kay gam habtade pelle ceɓɓitiɗi tawateɗi e nder leydi Yemen ha joni koto Arabie Saoudite keddoɗen hono koninkoɓe leydi Arabie Saoudite taw koninkoɓe wayi ɓe kolliri tigui e subaka hande o wonde kay ɓe jaɓɓinoma ñalawma hanki o ɓe jaɓɓima tigui missile goto taw ko missile balistique mo hinde balistique on missile noon ko ɓeɗo rebelle ɓe Yemen ko kañumen tigui gaynino taw yidno yedde kiide ko yende e nder bowallade diwo yettategal e nder Arabie Saoudite mbiyan noon ɓe kolliri noon ɓe jaɓɓima on missile taw kadi missile o jaɓɓama ko guila yettaki leydi ko toon tigui ɓe bonni missile o ɓe kolliri kadi on missile ko ndiɗo leydi Iran ko kañum tigui fewnini on missile o yeeyi walla rokki ɓeɗo koni ɓeɗo taw ko rebelle tawteɓe e rebelle tawteɓe e nder leydi Yemen
Ghali Abouba en certani kongol mena mbaynigo kalden mbiɗen oɗo saaha mo gondena rewɓe wonɓe galleji ɓe yoɓe tinnoɓe mbattodira haqqillaji e mbadi moƴƴere woto debbo woni galle tan taw jibinani oɗon jibinɓe ɓe oɗon laata ɗum yitere jibinani e kala nde dugduɗon walla ɓerde moon paadi heddoɗon piira ɗum ɓiɓɓe moɗon taw ononne kadi ɓiɓɓe ɓe dañƴon ɓe on pandinani tawonde tawno gurdam ko Allah rokkata e sinno ko moni ka rokkanno hoore mum gurdam mboɗo sikki yitere wayata e ɗum noon gartiren haqqillaji men ganden enen kala ken mayoɓe ko wona ɗum ko noon onon rewɓe reseteɓe galleji ɓe son tawi ɗon sukaɓe ɓe jinnamu men guurani walla ɓe jinnamu men ceera e tinnoɗe en nanggue sukaɓe no nanguirton ɓesguji monni joolam jaɓeri ko Ghali Abouba toon to Madina Gounas ko Amadou Sambalo ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon Seydou Moon Sar Abdoulaye Sall kettuki malaki jaam yo jaam Allah hiranena